Ça fait longtemps. On joni men da ko jitu don joni kam o watti bornade ko tim kadi o nani poular c'est bon nen ko dum min biyanno a bokki mi garno ko jewde yaro kadi jinnami ko haalde mi haalnimo mbaɗani o jaɓani joni kam o ari o andi no mbaɗa kadi minen kadi min mbawide min jiiɗa yaro min gañma yaro ko gila komin suka minen gondi minen jibdina minen mawnude ladde serdi men yeehi noon addi hunde min donki famde il faut min mbaɗa feere min porso ɗum mbela no wayno min bayni on jarama wadde jamma ñalam suba kiir ko min duhanno ko fof ko ɗum ɗo noon tan ɓoronɗa ko timmi saɗa yaha e wuuro ngo yimɓe ɓe darɗo mo fof ma wi debbo kaari o kam jum suudu kaari o wornimi ko timmi kadi ɗum ɗo minen ko ɗum tan min gandi joni mi faami mbaɗa yiyani kadi holko ɓuuri kam en welde pourtant Oumar ko sehil yaro min kimi sehil yaro Oumar Diallo ko sehil yaro kono Oumar fini subaka yaha tawya bamum yaro guese walla mo hiwti ay ɗum fof ko cihlagal waɗi ɗum ay min mi yehe guese to de a yiyani kam toon wallahi a yehi guese yehi guese a waɗi ko moƴƴi yehi guese gila nden mbeɗa yaha guese min gandi ko noon hunde foti waade noon hunde foti waade debbo il faut gona jaaƴo minen ɗo henna sa ari ɗo a tawi yimɓe ne ɓoori ɓooro sa tawi yimɓe ne goni woɗeɓe waɗa feere gona boɗejo sa tawi yimɓe ne goni ɓaleɓe waɗa feere gona ɓalejo ɗum min jinno nomin mbayni mbaya noon Allah yettama noon a watti murnade a watti waɗi comti moƴƴi joni ƴeew a watti hay min welimi ko honnani pular ko quoi saabu ne waɗi yimɓe woɓɓe ne mbaɗa comti mawɗi taw nanani pular mbaɗɗa nandi pular ko min welimi mi jangi pular jangi dudal gongal ɗo ngal dudal ɓe mbiyata dudal murtuɗo ngal mi jangi min mbaɗi kawgel kadi ko min gañi ngal dudal ne moƴƴi de nanggo tidde hay onon jeehe toon mais yara hoore mum neɗɗo pin kalto yi pulago mo heewi nannude hen famille makko kalto yi ganduɗa ne ɓamta leñol pulago mo heewi nannude hen yimɓe makko ɗum tagi o ittuma to o addi o faggima ɓe leñol pulago ngol ne ɓamto ye jalela alalele jalela ye jalela asamila jalela ye jalela yarosone jalela ɗum ko an jeyi ɗum ala mi hewani wadde ɗum min mi hewani yimde tan e kecce sa yin waɗi ɗum yiyata komin sehilaɓe komin ɓiɓɓe yumma mino e siidi kala nde jiiɗa minen gondi e Oumar e yero minen gondi kono noon nde o ari tan hankkadi min jiiɗi wade bon a famani ɗum saabi mbaɗanmami ɗum ɗo ko an jeyi ɗum joni minnen bagiji guittumi Côte d'Ivoire pure ɗi mi tottuma hen ene ñoto ala sidi to memɗa kam to hande waɗi hande jontade asumi anga jontade mimi kam to waɗi ɗum ɗon bisimilla mon oɗo wonata bisimilla mon gani ba
addu jungo ma seeda ene musi ar yar médicament bi so gasumi bosma banundu sewori seeda ar ñam seeda ko jetta médicament ji ñama seeda jetta médicament ji ala baba sa ñama na wawa jettude médicament woni foori seeda tan o ko maaro ko jidda ko ayi maaro rene on mbaɗa yidde ɗum nda ñam hen tan hay soko seeda e ñam tan ɗe wadde joni ƴeew saɗa wawi ñamminde hoore ma nda kuddu o ne mer hen tan mer hen ƴetta médicament ji ɗi a ñamani ala baba argay ar ñam e wadde ummo ƴettu médicament ji yaata médicament ji ma nen mi addi ɗum nden tan ƴetta ɗum a seɓori hankani ɓosgol ngol hanki seɓori ɓanndu moƴƴi e wadde ha hiiremi ɓosma waɗatma forote jon kay allah andi tan ko allah wawi yabte an jorɗa kam jafɗa eyi baba hoto wi noon landi ko tagi nde yero addumade wiyanno sabu nde garɗa nde façon haare fof en kaɗiɗo haɓere ɗum a yarotomi jaafoɗa kono noon wona sagam wonno sagam kadi ko hono ni o nana pulaar o sabu so wonti ko yero tan ɓolo yero wawa jokkude o galle foyre nde ne mawni yero wawa ɗum jogade kono mi wiya alhamdulillah alhamdulillah nde o yeehi ha to nde o adduma ɗum ko alhamdulillah mbiyam sabu mi sellani joni sa alano ɗo bone mbaɗat sabu wiya sinen goni ko galle mabɓe mo sellani leliɗo e hay koddiɗo arrange ɗum tan ko ɓadiɗo kono fof ko an ummint an joƴƴint an ñammint an yarnata joni noon mi duwontoon kadi mi halfinima galle o sabu yero wawa jagade o galle o noon ko ɓe ɗe fof nani mbaɗandi yero wawa jogade galle o anda barmi o wawa ɗum jogade galle ko jogoto ɗum ko no heewi ko nunɗal manngal o ala ɗum an no mi yiyema nunɗal mi yiyema timmal mi yiyema fof galle o noon nan ɗon kuɓeji ɗe ne keewi mi halfinima kanji fof mi halfinima sabu ko kalis joguiɗa so ɓooyi gasat kalis sene itte wattaka tan gasat eywa kalis sene itte wattaka gasat so yeehi ni ha juuti huɓeero wotere hoɗo heɓ keddiɗe ɗe fof luwa dañon dépasse sabu yero wawa yaltinde dépasse ɗum tan woƴimi hande gurdamam kalisma allah caggal kono baba wona ñawde woni mayde natti woɗɗum ɗo ala ana wuurat ɗo ha naywa ha taniraɓe ma gara mbatta fijude ma rat meeɗa arde ala ko noon tan tampere nde koko hepti kono sa yi baba ko mbaɗanmi ɗo ko mbaɗmi tan koko potmi wadde ayi ko jangguinɗon kam pular ko min ɓuuri weltade saabu hande ko kalame pular ko won haaloɓe pular kalta ɗum e pular alhamdulillah tade hay kongude pular e celluko pular mi jangui ɗum mi yeehiɗe duɗal nanɗo ne wiye duɗal murtuɗo Diop ene waɗa ɗo e wuuro ngo mi jangui toon mi jangguinama pular saabu pular ɓe mbi ene wiya ko majjere tan humata mbewa e laaci sa yi ne garmi ɗo nde kadi ɓe mbima kadi ko ɓornugal waɗi neɗɗo ko woni ko somi wino neɗɗo komi julɗo jaɓani saabu mbeɗa andi ko ɓornoto noon ko wona comci mi yaha ha ƴewtidi min gandu mbeɗa foti firtude ɓe mbima noon mo firtani malako tan ko firtuɗo
mi waɗi noon foddam ko ponmi wadde ko sabu an hannde mi yiyani hay nokku mi yiyani mi nanani jinnaɗo ko an woni ɗo jinnaɗam to to gummimi to somi ruttima toon ne haydara mi tawrata toon hay tanam mo gondunomi toon o one hoore mum sankima sa yi ñande gonnomi ɗo aɗa yimɓe ɗo yungini awi haali mbimami ala ko tanam sanki mi ruttata ko sabu mbeɗa andi somi ruttima koreji am gonɓe toon ɓe moƴƴani ɓe jiyat tan ko jawdi jogimi ndi min noon jawdi jogimi ndi jimmi tan ko rendude ɗum e moɗon nguuren hen enen foof guurden e jawdi ndi ko mbiɗa ko kadi ko gonga yero ko ɓiye kono noon enen foof en pamatmo tan galle o ko mbiɗa hen ko mamin toppito kono enen fof kadi ma en toppito eyyi min kam no tolnimi ɗo hankkadi caggal tan a waylima hay somi mayine moƴƴi wallahi a mayata joni hay somi mayi jam Allah jaɓani ɗum baasi sabu sa waylonoy naw gacce laakal baboto wi noon wallahi kono tan caggal kay ko an wonɗo wayri ni a wawi pulaar aɗan waɗa fof joni hay ko rewɓe fulɓe ɓe woni maɓɓe ne garɗo janngude e ma hunde ɗum ko yettere Allah joni noon eyi kalisma Allah yaro tinnoɗa muñanmo tan wallahi mami muñan ɗum tan wallahi mami sabu sa muñanani ɗum ɗum ɓoydata sabu mboɗo andi yero mboɗo andi ɗum jibin ɗum mboɗo andi ɗum jibingu wona gartigo mi faami jikkuji makko tan mi faami jikkuji makko natti woɗɗude ɗum ɗo somi dañi yero a funtannomo ara numéro uji galleji ɗi kayitaji galleji ɗi e numéro uji compte banque uji ɗi fof mi winda mofta sabu mi natti hoolade natti hoolade par ce que ɓanndu wayatano ni an baba aɗan salita de a yi biyowɗo ko dende o mi yahato mi haalnamude a saliti kono baba an ko mbimami ko a wurat ha naywa taniraɓe maɓe on pijjat te tokaraɓe ma ko aroɓe tokaramama ha ar anani yewnan ɗo numéro ceerno mamadou baba ɗi ceerno baba galle o ɓii ko yewnam numéro mum nanto kihiɗe noddana kam ɗum beete wooɗa ko windinimi eyyi so Allah jaaɓi doctoreɓe ɓe noon doctoreɓe sénégal ɓe jettama de ɓe jetta ɗum feewi sabu leɗɗe maɓɓe ne moƴƴi eyyi Thank you.